ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri ko do mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri ko yidde mada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masi nyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende lara ni galleji ne yidde mende lara ni kalesi galleji min ko mai dende kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri hari jedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe umurima wat ko balalum umurima dal fog dalalum sabwala ne wonta la jango warane do yin mandu to danga nyaadum mi henyara mami hufo mandu nyami mi da mami halo manga nyami Asma. Bab, ojo. Moy to tan ha jettuda neddo tawtinani. Nan suko dojo. Jippim. Jangoyno. Jangino moƴƴi. Feewi de. Ina ko ngona présidade. Ay ke monel. No siri. Holko jidda wadde so wona président. Wona ɗum pour an mi waɗay ɗum pour an mais baba woodi komi faala hallude e ma ko wayno hollum oto ñaagomi kaalis de ɗo balle mi ala wona affaire mbuuɗi ko affaire hollum baba mi dartini ko ɗe balɗe hiɗa change mi yede change gol baldono comme am dartini ko somin jooɗi ke nder siɗa ɗon jooɗi yalta yaha somin jooɗi yaas yalta yaha baba on ɗum waɗi wona ko nguleki tagi somi jooɗi nder tan mi duminani après mi jooɗo yaltat ka yaas ɗo mi jooɗo ɗo baba wona nguleni tunde baba woodi ko waɗi halno an kadi ani naylanni baba holko wonata sama wona ɗum tunde baba holko miijoɗa ko ɗum woni ami haalnima a gumani joni holko woni mi andi ɗum ko fi mayram wonɗa wadde ɗum fof hay so yino min jooɗi min e mayram a yahay si mayram defi a jaɓata ñamde ko haalnam haala mayram mais baba somi haalnalma ɗon ɗum watta mayram komi goppuɗo ɗum ko mayram waɗi ko an ko gonɗa sehilam ko fof sa waɗino ɗum mi harminma mais baba an kadi watta haal ɗum fattan an a yiyani mayram nde ɗo gacce mo fawyani fof mi yii ɗum kam a yii ɗum walla yiyani ɗum mi yii ɗum a yiyani ko waɗi ha wuro ngo fof somin jalti woni min woni ma an école ɓe mbiyatama noon voilà joni jidda ko kadi o waɗa ko way noon ha pare yimɓe daramo comme si rien n'était mais baba ko ɓiɗɗo ma an kadi an mi dartini ko hay nene an kadi a jaɓata haldude accu an kadi baba asma yiida mine ma min lutodira an ka sehilam yiida ko musma hay dara mi nanggani hay dara wona an mboɗo mi haalde ma
ewa gasi an kadi da yafama baba mo jabto yafanda mayram accanama ko waɗima kon fof ya defanam ataye sim defanima a yafantomo defanam ataye tan oto waɗam santage baba heɗo mi wiyannomo tan jalta waɗa oto waɗanam santage nande mi yiɗa santage sa waɗani kam santage minene mi nanggata andi min komi kaɓeteɗo sa waɗi kam santage tan en kaɓat baba an kadi yafanmo ya defanam ataye o annan a yafanike mo ala oto nat ɗon ɗum wona haala ma mami réglu ɗum waɗnam ataye tan mami réglu tinno annene séri kokkoyam wona aɗani haala ɗum yimɓe galle yimɓe école maɓe kala mbiɗum mboɗo ma wima babam woni séri kokkoma oto nopp hay goto de asma ar gay ar ni noon alma yafanma jaɓar e ɗum tagi aɗa tikkana a woppata ni a woppata somi haalde e ma tan piɓa yeeso ma a woppata ni mi acca ɗum e yafanmo baba e joni wawa jalde kadi woppa ko sa yafanima komi wawa jalde jo waɗ ɗum fi min ga sa wattami fi mi waɗ ɗum fi min ga mbaɗa ko yumma wima ya ar kaldani o andale min gari komi yii ɗum yumma nulani mayram nulanima ya ar kalda yam hakkude ma Allah mayram nulani c'est sûr e joni mom miijo hen nen ɓurti ko atikani jalmi voilà ya defanam attaye mam miijo hen nen yiiɗa tikka yawno noon oto wat hen sukara ha heewa noon Pas. Zo particulier. Baby. Wala njiɗa kam? Ala Foti. Fey. Welima. Fey. Machallah. Machallah. Fatou. Ah. Comment lagi nan? Yoi marché xaajo wirani. Okay. Bon, falma lax na ndade seeɗa. Falma lepte. Jam. Jam. Wala natara kam jam. Komi nandani ma neɗɗo histoire. Nana disa nandira mama. Bismillah dimami kaya. Foti kam haalande e kay. Wata haalam won kori jam. Nay dara kay ne mi nandira. Ya. Aw moƴƴi. Wa be. Lamde ma. En fait, on a un problème pendant exactement. Penda? Nada problème. Ah, parce que min ko mi depuis mi ari ga comme si que min laaɗo mi mara pendaran wonɗa ɗo sim fala heɓde goɗɗum koye nder galle penda mi landoro wondeji bom sim fala heɓde accès e ma penda mi landoro marché dépense ko penda magasin pour manti maaro kala penda mi landoro caabi te mi jooɗima ɗo depuis mi ari kala mi larsinima téléphone am mo roka rugi en musidɓe mi piw ko nodda kam waɗa kam nangu ni penda sesi penda sala mi famani eyi kay Bref. Fatou. On a haydara de. Sa yi kamɓe fof wuro ngo fof ne haala penda jamma e ñalawma suba e kiiɗe gueɗel goori saabi penda anda yummu penda anduno ko bammo mbasa wurdude yumma mbasa wurdude bamma heddo an goore kala ko ɗum tan ɓe darata jurum serwede nde ɗon jonguela ga yewede nde so yimɓe mbaɗanimo kottoye jawtodani e makko moƴƴani ne waɗamo stressé ma nannumo e nder miijoji tu vois o heɓa ɗo mo miijo o waɗa triste ɗum kadi ana moƴƴani makko quoi ko ɗum ɗon tan saabi a faami de eyo ɗum parce que nene penda wuurani taki mo heɓa affection piw e min le
e min daran tan penda kay no tampa bam mudum kon min nane na wona baba min tan ni min joni min garawul sax ala sax mi halna ma tam joni en tout cas mi halni ma mi wadi ma avertir non à partir d'aujourd'hui mi ngaba ngata responsabilité jande der galegam falta ko fala ka hay manti gor penda fadan hay hunde do penda e ma bari di asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mitambo mi wakko mi rondo nde yidde men de larani galleji nde yidde men de larani kalesi galleji kalesi Fatou Balde Fatou Camara Balde arga bismillah Fatou Seydou din la jodi ngollo nak wonda troisième fois et dernière chance kadi comme foti mbodande kala ko miijiɗa ko baba foti waɗande ɓiɗɗo mum o Seydou modnimo ɗum o wi no faala dabbude debbo mi dabbanimo debbo yeehi jawɗe mi yeehi o wurti encore o faala dabbude debbo kadi mi waɗi feere haw heeɓi debbo kadi mi waɗi jawɗi am mi waɗi fo am kono alhamdulillah ɓayri jawɗi ɗi ari terrain ji ɗi kale mi heɓti ɗum kadi kono ngol ɗo ɓayri yila ɗum ko faala dannoyade kono mami waɗa feere o yaha o dannoyo pour o anda aduna seeɗa woodi kafñam won ɗo Dakar witeɗo Sékou Diémé mi haaldi e mum nak fi Seydou ɓayri on banggal visa Allah no wallimo hen connaissance noddimo nak ha mi haaldimo mi haaldi ha mi hawri joni nak France mi faala o yaha Balde ko wiya tan alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah e nulaɗo meɗen Mouhammad sabuna siko hersa min mina hersima a lamnani kam hoɗum waɗi ha mi mina hersima ko fiisi o Seydou a haali mi nanani mi yiyani kono hande mi yiiti min noon siko sagom Seydou yata leyɗe ala nene ankala nene Fatou Aïssa mi yeehi ɗo leyɗe debbo ɓaleejo Afrique ɗo debbo Touba ko mi addantama nene bon alpulaar reɓe no mbiya miijo ko miijo caggal miijo ko miijo so neɗɗo kadi no foti miccade kadi e miijo fof koye miijo jeeya min noon hande jinmi ko jewten yewtere noon e nder yewtere kadi sabu fulɓe no mbiya kala ko ñoliru tan luuɓo tekari amin fuddi ɓoydude jaaɗo ha mo mbaɗɗuɗa duuɓi nogas cikkumi tan wona balde nogas ma won lebbi jeegom lebbi nayyi lebbi jeegom caggal probléme uji ɓinguel ma Mayram ha to kaldeten ɗo won konngudi ɗi kalanta kam hen ɗi kaldami hen an e hoorema ɗi kalanta kam ɗiɗon konngudi no muusi hooram nde kadi ɗi woppanimi kadi na haɗami ko heewi jinmi noon andude konngudi so taw ko goonga
sabu neɗɗo no haala taw ko haalata ko metti taka mo haalde neɗɗo no haala taw ko moftuno haala ka ina faɗa ñalawma ara o haala ka neɗɗo no haala taw ko haalat tan mi miijima noon mi miccima mi ronki andude e ɗiɗo tati haala ma ko holko joofi hen ette kadi mi yiɗa wondude e maɗa sabu kadi taw aɗa nangi ko wayi noon woni holɗum haala mayran ka a dari ɗo mbiɗa aɗa wonde yam kono a yiidanimi mbiɗa kadi hakkundam e maɗa ko mariage forcé hakkundam e maɗa ka jabɗo sabu jinnaɗo ma wona sabu yidde min noon no haawi min no mbawɗa wondude e yam duuɓi nogas mbiɗa kadi a yidanimi ko sabu jinnaɗo ma te jinnaɗo ma maayi ɓooyi kadi mi yiɗa wondude e neɗɗo mo yidanimi Allah na seedi so laabino comme no kalanɗa kam ɗiɗo adan mbiyatnomi tan ka wowani kam peut être aɗa woowi goddo yomi nanguma mais wallahi azim somi andino ko gonga e maɗa en jettotako ɗo sabu min mi wondatako e mo yiɗanimi gilli jaam min noon mboɗo sohli andude kalna kam so taw ko yidde woppuma ɗo ha oɗo tumunna ou bien ko mbiɗa ko a yiɗanimi aɗan jooɗi ɗo saabu konngol jinnaɗo ma ha joni ɗum firti ko komin gondi ko foof mboɗo wawi wiide ko viol saabu debbo wonde gorko taw wona yidde makko ɗum wiyete ko viol firti kadi min wadde komi pédophilie no tubakoɓe mbiyata ni min noon noon ndimagam rokkanimi ɗum yasin nde gondumi ma ha joni a yiyanimi mboɗo sortoto a yiɗanimi kadi e debbo goɗɗo firti ko gondumi ma ko mboɗo wonde ma saabu Allah e nelaɗo muɗum mi meeɗa wofdem te mboɗo wawno wadde ɗum saabu yidde min noon sa yiɗani min mboɗo yidnoma ha joni kadi mboɗo yidma mais sa yiɗani min mboɗo pari pour woppude mi jaaha jiiloyɗa ko mo jiɗɗa Allah waɗi noon en dañi besgu ngu Allah wino tan edi garat cohlumi noon kalna kam ko laabi cer ko mbawmi nande taw en dukaki taw en lutodirani e haala ni foti an keɗimi Yasin wona an kaldat jaabomi debbo Touba komi addata ɗo mimi ay o si yahi mi sikkano arta Afrique mo holliri a holliri jikkuma haya e han taw kono balɗe am mi haldarani siko sagam o yata France ɗo e kutala bali mbo yata ande hoto mo yata mo yaha Dakar ɗo Dakar mo heddo Dakar ɗo mbo liggo mbo anda an ko hono keɓirɗa jawdi ma ndi mbo anda tampere sabu no o Seydou kala ko nene waɗanta ɓiɗɗo muɗum mi waɗi siko giggol ha ɗo kanko e nene goro makko Amina sikka wona min jibini Amina mi ƴetti Seydou mi tegude hoore yimɓe ɓe piw mi bewni Seydou a sikkat wona jibinaɗo a sikkat ko min okkimo hoore am kono Seydou yiyani ɗum nanani ɗum komo bew accu mbo anda horo nangue ngue fuɗɗirta ko noon andu probléme woni o to mi desina ɗude kafuñam ha pari te mi halnimo ha pari ayi oto jeddodiran mi halnimo ha pari ɗon noon koma accamo ha rek oto jeddodiran ayi neɗɗo ɗo yima sa wi a waɗi gorol keng ko ƴoyre kono kenketi keng ko ɗayre ayi o accu aduna o nde anamo hoore mum sabuna min Seydou gaccini kam
saraki waɗannode kono acco yaha Dakar Seydou an foti wakkilade buy nag ma wakkiloɗa buy Seydou ka biɗɗo gorko ma wakkiloɗa jawɗi na cahan heeɓi jawɗi ala ko mi waɗani e maɗa ana resi debbo go'o lippe on yehi ɗiɗi on yehi joni mbiya kala naɓeɗa leydi a wara yade leydi mina e ɓawa ma kono noon siko sago mo yata mo ya Dakar haɗa Dakar ngol ɗo moom acce rek yafuto rek mi hokkamo dernier chance ɓayri mi haaldi e sew ko ha paari acce mi hokkamo dernier chance rek ko heddi ko so waɗan effort ko kanko aw min de hande kadi mi yeddata konngol ma par ce que accu mina jaɓani mi yi ko golli kam ko awa noon ko ammi haldata ni Seydou si Allah naɓima e dow jam mbaɗa hoorema comme ka gorko mi yanima jaha leyɗe bonɗa ɗon e sukaɓe tubakoɓe saloɗa gartude ana acci nene e baba e miñiragel maɗa ko fulla e fayda ɗanninta neɗɗo ko joom nan artirtama a heeɓi a heɓani nanga lawol ngol arta kono mbiya sarkoyima ladde minen ɗo ɓaari ko bonnoɗa ɗo a taƴani kuru mi sikku a naɓama leydi hande a taƴa kuru min ko jogui yakare ma dal mi jogui yakare ma sa kadi miñamma ɗum ɗo ami ande on ɓokki baba goto nene goro joni heewi hooɓe ara leydi ha paari hejira e musidɓe mabɓe ɗon fof na lawol kono joni ko fi debbo ko ran woni to caɗele ɗe debbo tubako kam ɗon ɗon kay ko mami ɗaɓɓa ɗum toon ana yahanto ana haala debbo tubako ɗo kay debbo muɗum vraiment ɓeɗo ɓe jottako ɓe jabta joɗade ana miijaki ɗum ɗo piiko kalnon ɗo ko wona to min woni koto rewɓe to goni min mi haalani ɗum de ana miijaki jaha hay siko hitande waɗɗa toon naɓa miñiragel maɗa ana haala debbo tubako ɗum pi wawa wonde a changea jikko maɗa heeɓa neydi rek neydi moom sa jogui heeɓi neydi kalɗo aɗa fof noon ko min waɗi par ce que min bewnima a mumdande babagal mi mumɗani de kam alnam ko mbawmi nande mbeɗa wawi haalde adu noon neɗɗo yata tan koye kattande Allah kadi ko mbiɗa ko eɗen kalda kono en dukani min garami ɗo e galle ma hende mi yiɗanoma saabu dewgal ngal nannimi hen ko babam kono sa yi mi jooɗima ha hande kadi ko nenam joƴƴinimi e dewgal ɗoftade konngol jinnaɗo joƴƴinimi ɗo e nder galle ma ha ɗo ɗon jarten Allah ɗo so ɗum yawti so debbo ko wiyete ko yiɗa ta wowat duuɓi garen ɗe garmi ɗo ndi wallay wona yiddam addimi ko ɗoftade konngol jinnaɗam joƴƴinmi ɗo kono noon alhamdulillahi rabbil alamin yeehi ha ganduɗa nde yeehi ha ɗum yawti yiddam naate ma ha ɗo ɗo joɗɗon ɗo ko ɗum kewi hen tawa ko wiyete ko gonga noon kala ko wona gonga e aduna ko gonga tan ɗum kono ɗo adan ɗo kam ko ni yaari ko kalanmami ko kadi haydara mi firtani hen haydara mi ustani hen haydara mi ɓeydani hen wadde somi faami jidda wiide ko aɗa yiɗimi holko tagi mbiɗa kam e yiɗa kam so kalanmami tan ko gonga nde garatmi e galle ma hende ko mbimami ko mi ustani hen mi ɓeydani hen kono noon aduna e judde koyngal yeehi ha ganduɗa yiddam naati o ko heddi ko noon neɗɗo wawi tan haalde koko woni e mum kadi ko gonga labɗo cerkalan mami ɗof ay hande mayram oɗo seydi so mayram ko min ma jibini mayram noon arti tan ko an ala foof ko mayram woppe ma min noon gartumi ko baba mbeɗa ɓuuɓi ay asama o way kono ndiyam ɓuuɓɗam ni kono mayram koye ma tan itta kadi ko mayram waɗi ɗo ko oɗo ndeɗo caɗele ɗe mayram addani en
dogi waɗi ni nde ngaranmi e juuɗe ma nde somi joginoma tuusal ngal mayram jogingal hay min nden ko ɗum mbaɗannomi sabu nde ngaranmi e juuɗe ma nde mi waɗno mi wino somi yettima somi dañi ɗon lebbi ɗiɗi mi yahata lawalam kono ay ko Allah ñaagi fof yahata ko ɗum ɗon ɗum addi jonde ɗe jooɗimi ɗe ha ɗo ɗo kaldaten ɗo mbeɗe jooɗi neɗɗo wawa dogde ko Allah fese tiile mum moƴƴi moƴƴi sinno ko sagam noon gartira hakkille ma o gartira hakkille ma Nde yidde men nde laarani kalesi